tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takusana yoni to aynu madi ɓundu fete ñebbe bala gara ko on waktu yoni ha to gayi paradi e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal Thiès jokkodiral hakkunde Sénégal e Turki galle artisanat mawɗo hanki woni ko uddita toon taw ko galle heblo ngarɗugo ko fate banggue guri kame kiwir fewnude gueɗe kewɗe taw koye jokkodiral hakkunde laamu leydi Sénégal kame laamu leydi Turki jarmum ma tolno hedde nogas e jeetati milliard ko preje franc CFA to leydi Mauritanie batu jagorde hanki hooreji leydi kame gouvernement muma ɓe garti yo gay eɓɓoje projet ji kewɗi ma en kettoyi hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja to leydi Mali caggal nde armi leydi Mali tetti kiidal heeɓi gouverneur kesso ɗum ko hanki wo toɗɗa woni alhaji gammu keptinaɗo e armée gendi leydi ndi wo holliti ma wadde toon jaam e kisala to leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya itti gollorgal muɗum itti on gollotoɗo gollorgal woni gardiɗo ko fate banggue cellal ɓalli leydi ndi woni jagorɗo santé o itti ɗum e golle muɗum on noon rewira ko gueɗe mbuñaari guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joya parlement CEDEAO yerima hooreɓe leyɗele taweteɓe CEDEAO nde guittirta yewre nde ɓe jowi leydi Niger kabruji men ma naw en ha to Nigéria Ghana ma en yaha to RD Congo kame Congo Brazzaville hatto Malawi Cameroun kame Éthiopie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa
ceerno Djiby Sy ko jaadindo balwal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy Allah ne luɗuɗum gandal e hattani wawde yaltinde mborosaji kewɗi gonɗi e nder reedu neɗɗo ponnoɗi oppirede o yaltinoɗi ha laaɓa ha jiira guite maɗa taw reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ne jiida ciirol omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafini yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni sappo fodde temedere rafini yalta e ma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jawrande rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe joom ellaji musaji wonduɓe kista fibrom dogam sitta ceerno Djiby Sy ne yawrata ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe ne ndijarno e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirna ƴettat ɗum joni joni yiirɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema e inde nenema dokkatamo o haala ko wona e nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko 2000 francs woni temedde nayyi mbuɗu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro rêve ko numéro orange money on numéro kadi woni numéro makko appel nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy wonande yimɓe haaldude makko to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum base makko tawateɗo naktenne golla hano hannirta ni enen tawiɗen miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Agnam Siwol galle makko no hucciri e dande goudron waɗɗani agence veuve mawɗo mo da Agnam Siwol dendagal autoji paaɗi Dakar e ummiɗo Dakar ne payi Fouta kala ko damata galle makko ndewata ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde e leydi e continent eto mbawɗa wonde nder leydi Sénégal kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne addi leɗɗe kese pullo ɗen leɗɗe ko ittoje seero e ñonkoto gonɗe nder reedu neɗɗo ha laaɓa omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen cetta mbaɗa e kasma aɗa yara dendagal ñonkoto gonɗe reedu neɗɗo iwa ha laaɓa ko leɗɗe kadi ɓeydoje gowagu moƴƴude kadi e ndewagu ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase tati jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karalagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye lahngal ko fate banggue suka almudo janganoɗo to galoya nottortoɗo inde Youssouf Dioba majjuɗo kene tolno joni e lewru walla lewru mankudu seeɗa tan taw kadi wo janganno ko to galoya kanko noon wo jeeya ko toon to Gaye Paradi noon tawete koye diwan Goudiri waɗɗani Blagara kene wona joni lewru o yiyaka ko jaruɗoɓe ɓe ganda kala ɗo woni kanko on noon Youssouf Dioba jinnaɗo makko wiyete ko Alassane Dioba jinnaɗo makko debbo wiyete ko Fadimata Diallo jinnaɗo makko woni musidɗo mum ba makko wiyete ko Mamadou Diop oɗo saaha noon mbaɗi lahngal kala kay jiiɗo on suka almudo taw ko janggannoɗo to galoya Fouta jeyaɗo toon to Gaye Parade ne tawe nder Balagara waɗɗani Goudiri yo tinno jokkodira e ndeɗo hen tonggode woni 78 368
65 72 mbatta ko 78 368 368 65 72 giɗo Allah jiituɗo oɗo henna almudo majjuɗo majjiri ceerno mum majjiri kadi jinnaɓe mum aɓe jiila ɗum jamma e ñalawma kala kabruji men ɗemngal pulaar gartaten koye jokkodirala hakkunde leydi Sénégal kame Turki galle ngarɗuɗo mawɗo e nder resiyamo Thiès taw kadi ngol gudditgol hanki e tawtorede cukko wonande gouverneur mo Thiès woni Tenen Faye Ba ɗum noon ko jokkodiral hakkunde Sénégal e Turki taw ko galle artisanat mawɗo no feewi taw kadi ko académie bawɗo kadi heblude sukaɓe taw ko heblo ngarɗugo ko fate banggue sakkagu woni tan gila to banggue guri ha e leeɓi jawdi kala ngam ittude wattuɗum comci ngarɗuɗi kame mbajjoji ko nonne kadi kiwiraji gila e paɗe sakuji sentiraji salon-aji e gueɗe patuɗe ɗin fannuji kala taw ko kiwir moƴƴo jaaduɗo e jamanu hewɓe noon taw kadi ko ganduɗa ko nokku bawɗe heblude sukaɓeɓe ha mbawa tigui yeynade janggo mumen taw kadi ngaalu waɗagu hen ngo ma wonay nogase 6 milliard pawɗo 350 million pawɗo wonande nogase nayi ujunere taw winon ko tika kame ASP jayde leydi Sénégal hollirɗuma ñalawma hanki o hoorejo leydi Sénégal kikiɗo ma tawte udditgol galle ngarɗuɗo mawɗo no feewi taw kadi ganduɗa oɗon galle ko galle Nations Unies mo Sénégal taw kadi ganduɗa ko ndin mbadi feeji to jamñaƴo kikiɗe hande o mo ganduɗa kene foto wonde 13 hectares omo hoofi ɗum bureau ji mum salon aji mum gueɗe mum taw kadi ne waɗi matériel uji jaaduɗi e jamanu taw kadi ko ñiɓirde joɗorde maɓɓe ndeɓe oɗo saaha mbaɗi ɗon ɗo Dakar laamugo leydi Sénégal woni tan toon to jaam ñaaƴe keddorɗen ha joni koye hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall hanki tottiri kene tolno e werlaji temedere taw kadi keleji ɗi kala o totti ɗum ko jagorɗo jeygu leydi ndi woni Abdou Karim Fofana beele kadi wonande ɓen tambiɓe service régional to banggue contrôle prix ji e yurnitade ko yimɓe ñamata ko gila e cellal mumen ha e gueɗe kala yurnitade kadi gonangala ɓen yeeyoɓe beele kadi ɓen ɓuura wawde yaade nokkuji goɗɗuɗi kay taw koye neware ɗum jeeyi sababu ɗin werlaji temedere wonande kele ɗi notoji kala tottama on jagorɓe tottata wonande gollotoɓe e nder jimandi muɗum suudu sarɗoyeji du leydi Sénégal ne jokki lunde mum to banggue ɓeeto golle kuccam hitande fande nde ko mbiyata budget 2024 ɓen sarɗoyankoɓe luliɓe toon to suudu sarɗoyeji du leydi Sénégal ɗon ɗoɓe gotano budget jagorɗo yagara ko ndenne kadi ɓe jurniti kuulal ko fade banggue darnude société ndenka taw kadi on société ala ko toppitto so wona ko fate banggue autoroute taw kadi ganduɗa ko autoroute uji ɗi Sénégal beele kadi ɗen golle ɓuura wawde yuɓɓude e garɗude batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi Sénégal holliti ngaaluji kewɗi ma mbaɗe e nder région ngaji nayyi ɗinɗe o yillino ñande 13 nduɗo hen lewru ha fenma 18 toon to Kédougou kame Kaolack Kaffrine Fatick ma heeb ngaaluji kewɗi no feewi ngam tiggidde ngaaluji cuuɗiɗe e nder muɗum kono kadi ngam wadde toon mbadiji kewɗi ɗi sukaɓe gendele ɗe ne mbawa kay naftorade ko wala ɗum ko noon kanko hoore jaggoɗo wakkili hoore jaggoɗo leydi ndi kanko mawɗo leydi ndi wonande ɓoyata kanko mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall mawo ummina jillu taw kadi jillu ngu koto Diourbel Louga Saint-Louis Kolda Ziguinchor ha Matam kala taw kadi koye jilloji faggudu ha hande ɗi wo lumboto e kala saaha brigade de la recherche woni BR ɓe kolliti kamɓe ɓen ɓe fedarɓe ɓe pawi juuɗe mabɓe sagataɓe nayo ɓen ɗanninoɓe yimɓe taw koye mbadi suuɗayru kadi ɓe nangi toon laaɗe nayyi kame motoraji mumen kala ɓe tetti ɗumen ɓen noon nawama kaso ko wona ɗum ko kadi ɓen paama juuɗe ngam ɗanninnode kene wona temedde tato neɗɗo ngam faade maaje kaɗɗe toon to leyɗele Europe to Saint-Louis toon kadi ko tana musɗo waɗi toon ko suka étudiant taw kadi ko nottotoɗo CB
mo inde mum woni ɗum taw jangata ko ɗemngal araba ko on noon wawi kaya yoɓade fittando jinnaɗo mum gorko mo duuɓi 60 on noon ko commerce on jinnaɗo caggal kay nde foftatono caggal julal tisubara e nder couloir mum ko ɗon tan wo sasti boutel gaz o betti on ne ɗani o lappi ɗum e hoore ala kay ko ɗaccide ɗum haydara so wona tan yimɓe gari kanko waɗe ladde o wallitiri ko teppere makko kono finoɓe ngoɗon wuuro Pël Boissa ɓenne kadi mbawi waddude hen kamɓe gendarme ha mbawi nangude mo saw mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to guijilon hanki ko accident musɗo waɗi toon ɗum ko hakkude joom moto Jakarta kame dogno puccu mo saret taw kadi teskede puccu o ko boynoɗo taw kadi on suka dogno puccu o ronkani kay nguɗon puccu kankone joom moto o maɗa ndeke noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe natodiri joom moto o noon ko ɗon e ɗon fittan heddi hen jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala coalition benno mbokko yakarɗe kolletti ko fate banggue ɗaɓɓoyde parrainage oɗo saahaɓe ɓenni million ngaji tato parrainage ngam wallidde Amadou Ba mo ganduɗa ko mbir mabɓe moɓe gembi ngam huccidirde landaji goɗɗi ɗum noon waɗata ko ñande 25 lewru février hitande fande nde coupe du monde taw ko ɓen joguiɓe duuɓi 17 hanki o France fi Sénégal kono koto banggue tiroɓe firti ko Sénégal taw kadi ko ɓen fettiyankoɓe coupe du monde ɓe duuɓi 17 elminama kono noon wonande cetal tambingal futkoyngel ngal leydi Sénégal ɓe gullitima ɗum ɗo FIFA caggal kay wonande France fettini suka Niger najo goto biyeteɗo Nanisa Ali Issoufou Abdullahi Saar taw kadi on wona e oɗon kippu fonno fettude ɓe gullitima ɗum toon to FIFA sengiwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki joɗima kono kadi hanki hooreji ndi arti e hollirde 27 nduɗo hen lewru eɗen gandi ko mawninde manditare leydi Mauritanie kono kadi hitande hikka nde ala welnere ala haydara ɗum noon jeeyi sababu ko wallidde ɗen Palestine naɓe taw kadi ganduɗa ko waraɓe e gañaɓe kala gam walliddeɓe sunare ɗum ko hanki e batu jagoɗo ma en ketto yogay projet ji hanki lawɗinaɗi taw kadi koye tawtorede hoorejo e leydi ndi musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullahi Saar kaɓrumen ɓuddu tentuɗo e nder leydi kono Mauritanie e ñalawma hande o naasaande 23 lewru jolal ujunaje ɗiɗi e 23 jonde jagorɗo leydi kono Mauritanie adorade e kala yontere joɗima ñalawma hanki o jaslare 22 lewru jolal ujunaje ɗiɗi e 23 e ɗewngu hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ɓe mbawi noon yurnade woni ɗinno kadi ko projet ji e eɓɓode woni wona ɗen kadi golle jabde ɗumen e wawde nomde wona e ɓeɗon ɗin postuji hani e ittude e wona e ɓeɗon golle mumen ɗum waɗi noon wono guittaɗo e golle mumen gardunoɗo hono comité de transaction takto jagorgal pétrole Ousmane Kane e wondude e Bouna Wul Al Koutoub gollonottoɗo jagorgal hono celal ɓe mbawi ittede e golle mumen ɓe toɗɗima noon Mohamed Wul El Cheikhin e gardingu comité taw ko remde ɗinne taw ko jeereji kono public hoorejo leydi Mauritanie maw yillo e ɗen diwe jeegom ñande 26 lewru ndu goɗɗo ndu maw yaha toon to Tire Zemour maw jokku jillu ngu to barakna e gorgol ñande 12 13 lewru dartono ndu wodude Adrar e Nouadhibou 17 e 18 lewru darto ndu o gastere 30 jan ñande 22 lewru darto ndu fandare nde noon ko o wawdemo kay ardade e urmirgol ɗi nokkuji taw kadi ko maaɗi gasde ha laaɓi gam kay mawninde jeytare leydi Mauritanie e dañji mum 60 jagorgal ko yewti e gueɗe nder leydi wawi kadi noddude ardiɓe landaji taw kadi ko politique ɗo e nder leydi ndi gam tawtorede ñande 27 lewru ndu goɗɗen ndu kadi ko wiyete charte républicaine ko woni taw kadi ko sharɗiyeji e taw ko leydi kuufoji taw ko leydi Mauritanie ndi Laliya Camara jagorgal ko fewti e kotiki o wi fodde noon tonuji 250 ujunere taw kadi ko gueɗe bonɗe taw kadi ko jorɗe ina bedde e hitande kala ɗo e lamorgol ngo ɗum noon
battane mum noon ko bonnude taaride leydi taw kadi ko ɗo e laamu ko nokshonde ɗum noon alaa sago ɗum jertine waɗa hirjuno no feewi mata yimɓe ɓe getta ɗeɗo gueɗe taw kadi ko bonnoje ɗen nokkuje lekal sixiéme woni élimina to nokshot banggue worgo to nde ko rewɓe wonno temedere dokkirama toon taw ko bagguiji ñotirteɗi gam kay fuɗɗorade ɗin projet ji to kay haydi campagne ñakku jawdi fuɗɗima toon ɗum ñalawma hanki o e jeslare nogas ɗelledu joral ujunnaje ɗiɗi nogas e tati Mexique ɗanniyankoɓe fodde kay temedde joyo e capanɗe jeeɗiɗi e goho taw ko ɗanniyanke e mbawi kono nanguede toon to to Mexique ɓe mbino Mauritanie naɓe noon ene jeeya e ɓen nangaɓe e toon Saar Abdullahi Saar ko ɗum woni ko tonguɗen ɗo e nder leydi Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji goto commerçant gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV koten tumane meɗen fulloyo koten tumane meɗen fulloyo Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali caggal koninkoɓe leydi Mali tettuɗoɓe kiidal ha laaɓi oɗo saaha noon colonel Assimi Goïta toɗɗima wonande gouverneur kesso on gouverneur kesso noon jooɗiɗo to kiidal Alhaji Gammu o lomti ko colonel Fodé Malick Sissoko kanko noon Alhaji Gammu ko keptinaɗo no feewi e armée gendi leydi Mali kono kadi ko ɓiɗɗo kiidal najo ganduɗo diwan no feewi o fodi noon ma wadde toon jaam e deƴre kame kisal haalidi ndi ɓuura wonde e jaam kanko ɗo en général Alhaji Gammu ko wona ɗum konon caggal wonande libgol polgu wonande kiidal natte armée koninkoɓe leydi Mali caggal duuɓi sappo e ɗiɗi kene fota wonde temedde ɗiɗo police nawama toon gam tambade nden ka e kisal wonande nokku o no feewi ko wona ɗum konon rebelle mo kiidal taw ko rebelle mo Touareg ɓe jeddi ha memi leydi gam kay wiyede wonande kamɓe rebelle mo CSP kamɓe PSB ɓe jeddi ha memi leydi gam armée leydi Mali wiide ɗum yiiti toon widuru ne waɗi hen yimɓe ubbaɓe hen ɓe kolliti kamɓe ɓe gona yimɓe bonɓe ni criminel en saka ɓe mbaɗa ɗen gueɗe ɗum ɓe jeddi ha sori ladde Bamako hande o jaɓɓima hoorejo leydi par transition woni général Abdourahmani Tiani on noon woni hande o laamiɗo leydi Niger pollunoɗo hoorejo leydi Niger woni Mohamed kanko folluno Mohamed Bazoum kanko noon hande yilli to Bamako lamorgo leydi Mali jillo makko ko waktuji jeegom hakkude makko e nando makko woni colonel Assimi Goïta on noon jaɓɓimamamo toon to Bowal Laɗe Diwoje ngal Modibo Keïta Sénou ɓe jaadi ha toon to galle Kuluba ɓe jooɗodima toon ɓe jewtidi golle dendeteɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi haɓade ha hande ɓen sebbitiɓe taweteɓe kono kadi e jokkodiral moƴƴal gam tamodirde ɓamtude leyɗele mabɓe e wonde neɗɗo goto woni nguɗon jillugo waɗi kanko hoorejo leydi Niger oɗo saaha mo gonɗen keddoɗen koye fannu Niger wonande parlement de la CEDEAO ɓe erima hooreɓe leyɗele CEDEAO nde guittata yawre nde yowa ɗum taw kadi nden yawre yowi ɗum ko wonande CEDEAO yowi ɗum wonande leydi Niger hande o joguiɓe caɗele fagguno no fewi ɓe erima ɗum nde ittete caggal kay ngalɗo hen baɗal waɗi gassi keddorɗen koye leydi Mali sete jagorɗo mo Centrafrique taw ko jagorɗo coftal ɓalli kame podole wonande jeunesse mo Centrafrique jillu makko to leydi Mali o dañi jododade hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta wo yetti on wo jaari ɗum e darde mum kono kadi wo holliti hande leydi Mali armi mum wayi kono darogal yoga e leyɗele ngam wonande coftal e timmale darde mabɓe kamɓe tan addude jaami kisal nder leydi ndi wo yaññeme hen no fewi kono kadi
addimo kadi oɗo saaha ko yurnitade coftal ɓalli e nder leydi Mali ngam ɓeydude jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala cour suprême mo Bamako jaɓanani biyeteɗo Youssouf Bathily mo ganduɗa kamɓe ɗiɗo gollidi mum weddaɓe kaso guila tan no gasé tati novembre 2022 kam wonno gardinoɗo chambre des commerce et industriel mo Bamako ngam tumedemo mo dirtini kene tolno e 15 million koppreje euro ko fati e banggue covid-19 ɗum jeeyi sababu noon nanguedeɓe guila oɗon saaha sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen colonel Mamadi Doumbouya itti wonande gonnoɗo jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi woni docteur Mamadou Paté Diallo on noon itta goɗɗo lomtinaɗon hanki on noon woni docteur Oumar Djoué Ba o lomtimoɗo saaha mo gonen ko noon jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi o holliti jeeyi sababu noon ittede Mamadou Paté Diallo ɗo saaha taweteɗo e juuɗe sariya leydi ndi ko tumedemo waddemo mbuñaari ɗum koye gollorgal 2015 koye on sifa woni oɗo saaha woni koye juuɗe wonande laamu ngu ko noon mawo daro yeeso procureur ngam uddide losko e gueɗe ko fate banggue ɗiɗon fannuji to Cameroun haɓade ñaw biyeteɗo paludisme ngam teskede paludisme ne keewi no feewi e nder leydi ndi ɓe keeɓi vaccin gadiɗo taw kadi on vaccin ko vaccine de yimɓe ko fate banggue paludisme taw yalti koye laboratoire GSK on noon yettima toon to Bowal aɗidi woje ngal Yaoundé ngam testude yimɓeɓe ko fate oɗon fannu leydi Cameroun woni leydi Afrique gadidi hebde oɗo hen vaccin ngam hutorade ƴewde so tawi kay woni ene wawi ittude e oɗon fannu kabɗo leydi ndi no feewi taw koto banggue wonande paludisme to Nigéria Bola Tinubu horejo leydi ndi nde o ari jappere leydi ndi wo dañino yawde wonande gouverneur central banque nigérienne walla tan mbiyen gouverneur de la banque centrale mo Nigéria ken wona lebbi jeegom wonno koye kaso hanki o noon yeeso juge Hamza Moussa on wawi accidemo kono koye dow sarɗi ɗon ɗo tottiri amende kene foto wonde 3 million koppreje naira kono kadi dokimaji makko kala ko fate banggue ɗanle kala teta o yaltata Abuja lamorgol leydi ndi ha ɗo o woni koye jimadi leydi ndi gam teskede walla tumedemo e dirtinde yoga e koppareje wonande on boño mo ardino to leydi Ghana jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu lawɗi ni kuulal hirtolelo ko wiyete couvre-feu ɗum noon koto nikwanta ene tawi nder région mo itta nder région mo otti nder région otti ngal kuulal hirtolelo fuɗɗoto ko 17 walla mbiyen waktuji 17 woni 17 heures ha faynma 6 heures subaka jeeyi sababu noon ko caggal nde fusillade woni pellodiral bongal waɗi toon ñande nande nogase jeenayyi no joofil nogase ɗiɗi nduɗo hen lewru woni jamma heccanki o ha ganduɗa kene tolno yimɓe jeetato mbasi en pittali mumen waɗɓe ngal baɗa noon loskoji ne jokki hen kono ha ɗo hen andaka taw hol waɗɓe ngal ɗon baɗala Congo Brazzaville caggal ɓittodiral bongal bangal to stade ngam ƴettude sukaɓe nadde armée kene fotta wonde 1,100 ɓen ɓittodirɓe hakkude duuɓi 17 faynma duuɓi nogase ko fawi ngal ɓittodiral jeeyi sababu ha kene fotta wonde 31 neɗɗo mbasen pittali mumen laamu ngu lawɗini dey national woni sunare balɗe tati kala kayɗo araraya woni drapeau wonno artirte ko ha hakkude ngam teskinde leydi ndi woni koye sunare ko noon laamu leydi ndi udditi hen losko yañgo no feewi RDC Congo sifande nandirala hakkude cukko hoorejo jagorɗo gendi leydi ndi kame joɗaniɗo MINUSCO mo loni taw ko Binta Keita toon to leydi Congo nden sifande hanki dañi nandirala wonande ɗin konin koɓe laafaji mbulaji laafaji jamma jaltu leydi Congo ɗo e mayirɗe ndeɗo henna hittande Malawi hoorejo leydi muma o yamiri rokkiri yamirore hay jagorɗo goto e nder gouvernement makko woto yaltu leydi ndi ɗo ha mars 2024 so wona kay taw ko haajuji keñoraɗi état o ko wayno sifande walla batuji
kono ka jaagoɗo tan aɗa yaha leyɗele goɗɗe ngam vaccage walla ngam balɗe seeɗa oɗo saaha ko teskede leydi ndi ne jogui caɗele faggudu no feewi joolam jaɓeri Gaza Israila koyɗe jama wonande Qatar Égypte America ɗum noon ken wona jonte joyi ngam ɗaɓɓude beele jeyguene darto kono kadi otage uji ɗi ɗaccite beele jaam dumiɗen e dañe ngal nandiral dañagal hanki ngala ɗaminanoma hande kay jeyli gummotako kono noon Israila holliti ɗin jeyli kay puɗɗoto dartade ko ñalawma aljuma hanki jamma o noon ɓe beddima misilaji mabɓe bomboje mabɓe kala banggueji ɗon ɗo nandiral wonno wonde capanɗe joyi otage mo Hamas nanguɗo en tawi juuɗe mum ma ɗaccite taw ko rewɓe e sukaɓe ko noonne kadi kene foto wonde 250 groupe Palestine najo taweteɓe toon to Israila taw ko dungaɓe mbawa ɗaccitede ko noonne kadi balɗe 4 hay fitil goto dillata dalata ɗum noon fuɗɗata ko aljuma janggo beele listuji ɓen ɗaccitteɓe wawa rokkirede hen Irak kene tolno en jeetato kombata en taw ko heedanɓe Iran woni waraɓe taw kadi koye fiyande Amérique naɓe felli toon to Irak ɗum ko ñande nogas e ɗiɗi nduɗo he lewru ñalawma hanki o e wiide AFP Ukraine ɓe kolliti ɓe nderguiti kene tolno e 14 drone kame missile Russie mo weddi jamma nogas e goho nogas e ɗiɗi faade Kiev wi jagorɗo mabɓe to banggue kono ɓe nderguiti ɗum ha laaɓi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehile moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jamal hiranena